na bandiraɓe hol wuuro gomin tawma e hol nokku momin tawma e subaka hande o. caggal yettude Allah e julde nabi sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaɓe kadi en jetti goto fof inde mum e yettode mum en jetti seeram ɓe kadi min ko Samba Oumar Abdoulaye Samba Guiladio walla mbiya Samba Keita ko commune Hamadou Hounare presque tawɗon min ɗo hen garɗo noon ko haalde namdade min affaire situation garage liɗɗi o e mi sikki noon mataw ko mbawmi jogade ɓiɗa haala hen foof ɓiɗi fadi ha namdoɗo ham ganduɗa hoorema on sang jokken haala ko ardi foof ɗo wona beele ko onon jeeyi nokku o nokku o wona minen jeeyi nokku o presque min daari ɗo tan hay luɓal ni wonani eyyi ko adi foof guila tomin darotono jeeroto ko tomin darotono avant mairie o wonno ɗo hen ko chef de village o wimi no emin jaltu boowal guila nden noon o hokkani min place min gaari tan garage o on sang garage o ne waɗi libre min keeɓi espace uji tan amen goni hen on sang noon goto foof ne yii situation wonnon koye garage ma wonno wayi place uji ɗi goto foof waɗi hecco bon ɓe jagui galleji mabɓe ɓe mbaɗi hen garɗo fof duñu min garɗo fof duñu min ha o saaha ɗo joni min gala tomin daari koye ɗo pom ndiyam ni a yii ɗo min daari hande wona place amen ko min daari ɗo tan pour le moment tawde min koye Hamadou Hounare hamin gonde caɗele min tampi noon amin jiiɗi liggade min donkino min liggori amin jiiɗi liggade min ballaka no min liggori taw ɗo min koye Hamadou Hounare ɗo min goni e garage Hamadou Hounare ala ɗo min goni ɗumin jeeyi fof min diwete ɗumin jeeyi fof min gegguinta mo liggeyami tan ko liɗɗi minen guila komin so min ligguima liɗɗi guila hamin jaara e duuɓi capannayyi ha ɗo saaha ɗo ha hande koye liggey guila e mawɓe amen adinoɓe hole yaaɓe hen guila e Keyyo en guila e Aissa Mamadou en kañumen fof jalti minen noon ha hande min keddi hen so yiiɗi mi wiya ko min woni ɗo mawɗo ko heddiɓe fof ko suka min liggima guila komin suwaɓe kono hande min donki dañal hande kam neɗɗo liggorto tan ko hande yana gurduɗa hande yana dandirɗa ɓesgu ma kala noon wawi dandude kono oɗo saaha hande tomin goni ɗo kaldanmen moɗon ko wuuro wiiten ko Hamadou Hounare ɗo to garage ɗo min goni min tampi min maayi min lorima min leftima komin ɓiɓɓe rewɓe min jiiɗi liggade min donki dañde nomin liggori kala komin mbawi liggade e ñalawma hande o ko liggey tan darni min caahan darnani min ko wona so wona liggey ko liggey tan min jiiɗi liggade komin rewɓe noon hamin jiiɗi liggade kono liggey o min tampi min ñallata ko liggade min kiiri liggade komin liggi fof min guittata ko coñci amen min jeeye min mbatta hen min kokka joom liggeyaji en kalisaji en kalisaji mumen min dañata hen buɗɗiɗi min dañata hen buttati min dañata hen mbuuɗu ñande fo e Allah komin ittuɓe coñci amen hamin jeeyi amin joɓiri ñamade kadi suba fo e Allah koye darde liggey min jiiɗi sa yeeyi ƴefti damba ujunnaje sappo e joyyi a addi aɗa yeeya a yeeyi a ronki a dañi hen hay liɗɗi tati ko mbaɗɗa bottari sa itti liɗɗi tati ɗi a waɗi bottari kadi duttoɗa kadi guitta wuttima jeeya oɗo saaha hande hamin tampi min jiiɗi liggade min donki dañde nomin liggori kadi ruttiri kadi tomin goni ɗo min gonani e place o ene boni kadi ene nefni kadi ne hamni ene waɗi salte kala nde min gummiɗo ɓalla min fof gonata koye gadde kala nde min gummiɗo minen fof koye tampere min gondi hamin jiiɗi noon wallirede sibo Allah e nelare muɗum kadi min jiiɗi kadi ko wallere nomin liggori kadi min jiiɗi kadi ko wallere yomin dañ place tomin goni taw ko place battuɗo fayida amin liggo oɗo saaha hande ko liggey tan darni min caahan darnani min so wona liggey kono noon min jiiɗi liggade min donki min jiiɗi liggade min donki kala wonɓe ɗo ene ko rewɓe tan ɓolɓe e worɓe gondi ɗo ene liggo kono rewɓe ɓe jiiɗi wallude min donki dañde nomin darri saaha min daña place to min goni kadi min daña kadi place kadi nomin liggori an hoorema yiiri guite ma bon ko woni ɗo hen ko situation hay commune o ni walla service d'hygiène so ari ɗo hande ina jogui ko haali walla ne jogui ko wi min ɗo hoore mum an aɗa andi respiration ɗo hen moƴƴani par ce que sa darima to hunde en luuɓam waɗa dégagé aɗa foofa ne naata e nder becce ma aɗa ɗum kam c'est autre chose hay goto anda ko kewoyta ko amin jooɗi ɗo tan pour risque ala to min goni eyyi Allah ne waɗi min ɗon haɗa saaha goɗɗo kadi min haso min namdima ni hen ponno hokkode ganduɗa hoorema opportunité hebde nokku goɗɗo tomin mbawi wonde kono noon ɓe mbi ronki yummum tan muynata num ala to min daari hande mairie o wayno waɗi couvrir espace uji ɗi foof kadi ɓe keeɓino opportunité ni ganduɗa hoorema hebde place uji par ce que supposons ɗo hena base uji ɗo joni won tereji kewɗi non ɗon affaire lotissement o ɓe kefti ɓe jeeyi ɓe kefti ɓe koɗi hen ɓe dokkani ha hande place publique bon c'est à dire mo ala garage public kam minen min ngala opportunité namdade ɓe par ce que somin jogui opportunité walla jogui ɗo hande terrain mi wawi wadde ganduɗa hoorema ɗo hen espace min ko minen jiyani koye amen min kaldowo ma ɗo hande so tawi ɓe jogino ɗo terrain libre tan a faami de garage liɗɗo
kam so tawi ɓi ketal dari ɗon haala lingu kam wiyetake kam holi oɗo par ce que maire o adi yeyde ɗo lingu ko maire o woni hen hande so tawi mi jogno ɗo espace libre min mi daroto ɗo mi waɗa garage hoore mi ganduɗa hoorema sa so wona chef de garage mi ƴeewa gonɗo chef de garage daro waɗa organisé garage o mais malgré bon min ngala opportunité mairie o kadi hokkani min espace to min mbawi darade ganduɗa hoorema min mbawa wonde ɗo hen pour wonɓe wiye tan ko garage liɗɗi ɗo noon ko ayi ko balti hay sa yi joom terrain o acci min ɗo hen ko ñakka peehe par ce que ɗo hen wonata haydara ɗo ko baltirde ndiyam e ko ɗum tan amen gonɗo pour le moment beele sa somima Damba ko famɗi foof aɗa wawi dañde hen mana ujunnaji ɗiɗi mana gartam nawa ɗum galle ma o ñalawmande momin goni min mbawa ko adi fof liɗɗi ɗi tiiɗi hamin camoro 13 ujunere hamin camoro 12 e temen 4 ujunere sa yeehi donka dañde perta donka dañde hay ko ñamɗa sa ko ñammiɗa ɓesgu ma gonta kadi aɗa yiilo wuttema aɗa watta hen ƴeewa no dokkirɗa joom frigo sa rokkani joom liɗɗi wontantuma ko caɗele wontantuma ka nawe mairie wontantuma kaɗa sohe min jiiɗi liggade min ballaka wona to mairie walli min wona to wuuro walli min ko hamin ƴeewata no min dandirɓe kadi so ɗum ɓenni kadi liggey o ne muusi oɗo saaha hande liggey o ne muusi koye ndungu wona kadi donka dañde doga banggue yidde wasa yaade guese gatta aɗa yiiɗi dañde no gurduɗa suwama donka ya dañ min tampi min maayi min lori min leftima hay wutti ko ɓomi komin ɓorni min ngala kala komin liggi min mbattata koye ñamde kala komin liggi so a liggima a rewama ñamade a ala holno mbatta a ittan ko joguiɗa ho jeeya jooɓa joom ñamade so a yoɓani ɗum a ala ko jobɗa ho jawdi min ngala nayyi min ngala baali min ngala haydara kala komin jogui min jeeyi min mbatte ñamare kaye janane sa poñama ñamade a ala holno mbatta a ittan wuttima jeeya a wawa joɗade ɓiyeni jooɗi ene ñaldi noon tawa ñamade min tampi min maayi ay goto amen moftani guertogal ɓuuri famɗude min moftani wutti min moftani mbaalu min moftani nagge haydara min moftani kala komin jogui min mbatte kalisaji min ñaami ko wona ɗum ko beele onon caggal on keewi on gona neɗɗo goto wona yimɓe ɗiɗo ko yimɓe hewɓe kadi ko dañoton ɗo henne koye ɗum patron de galleji mum est ce que on dañani miijo wadde fedde ƴewon mbaɗon feere hay so ɗon mbaɗa cotisé hay sino ñalawma moni kala adda bujoyi e pawon ɗum e lawol mbaɗon feere dañon terrain mo ganduɗa tan wona terrain baɗɗo légal ɗo ha abadan dayman dappat taw wona terrain mo ganduɗa ko ɗo tan mana liɗɗi jippoto est ce que on ngala gon miijo eyi Oumar Touré a haali gonga ha sokomin jogui ngon miijo bon yimɓeɓe eɓe gandi ñaw enen wondiɓeɓe kala dental to woni ganduɗa hoorema sa haali tan den wiiɓe kadi sa haali haalan pour haal dental tan goto fof ma yi hen hoore mum wiya ɓeɗo ko pour ganduɗa hoorema ayi holko woni ɗum bon ɓeɓe gonkoye waɗande koye mabɓe walla garɗam hen ko kamɓe haaloɓeɓe kamɓe jogui kono hande o kay so tawi ko saago yitere woyata kamɓe dariɓe ɗo ɓe haaɓe gandi tu as vu la situation goto foof so kadi ko dañata ɗo kadi hande limu natti dañade kene daña tan kene ñamal ɗe kadi keewi bon ko mo ronki ko ñaami kam wiyatani o fewno goɗɗum kadi ɗum ɗon ko mairie o hoore mum fonno ɗum ɗo foof onon haaloɓe ko mairie o fonno arde bon sene liggo wuuro ngo ƴeewa ganduɗa hoore ma waɗa surveillé wuuro ngo noon mbaɗirta surveillé koye mabɓe ni ɓe mbaɗa surveillé wuuro ngo kala ko hunde ko fewani ɓe daro ɓe kaala ɓe kolla min lawol walla ɓe kolla min dokka min solution nomin pewtiri ganduɗa hoorema nomin keeɓiri garage beele no holni hande ɗo ɗo gonɗon ɗo subaka fof son pini ko ɗo dawaton e salte o no wayni ñallon ɗo henna ko toon kadi e galleji moon est ce que on nawata toon rafiji ni rokkirde manan sukaɓe moɗon est ce que kadi yontani onon ndendon mbaɗon feere dañon nokku mo ganduɗa waɗe aménagé fewne ha feewa tawa mana ko hen dawaton ha caggal ko ɗum woni sutoro moon hamin jiiɗi wallede ɗum minen somin jiiɗi wadde ɗum min mbatta gata sibi ɗum min ballaka no min dañiri komin dañat seeɗa min dañata min ƴeeɗa koko min ñaami min dañani hay ko min ñaami hay ko aɗa e wuuro min keɓata hay batte min ngala ballal Ahmadou Founare ɓe ballata min ɗum min koɗi ɓe ballata min ko arata e wuuro min keɓa haydara min keɓani koye caɗele tan min goni ɗo kadi min goni koye caɗele tan kala mo jiiɗa ɗo wonde tan koye tampere ƴeeɗa tan kono wuurde kono dañal ala koye tampere tan wona min ballaka ala fof balluɗo min wona mairie walli min wona goɗɗo walla kala dañƴo dañan ko hoore mum wallata ko hoore mum wallani miskineɓe minen noon koye caɗele tan min goni kono min joga hen kam hakke bawɗa min pindo fof dogan yillo ko ñammin ɓesgum amin mbawi hebde somin keeɓino ko Allah ene laaɗu muɗum tan hay sa heeɓi ref aɗa wawi nawde galle ma sa nawi galle ma ko an saɓata hoore ma goɗɗo wallatama minen kay mairie suba foy Allah ko yiiɓe min kala suba foy Allah mairie hay so ɓe jiyani min ɓe nani min ɓe jii min ɗo kay dardamen ɗo ɓe gaari ɗo ɓe garti ɗo ɓe jii dardamen ɗo ɓe jii min nomin gonirni ɗo ni ɓe jii min ɗo nomin gonirni ɓe jii min saabu ɗum hay so kamɓe fof ɓe gardani ɗo hol mennoɓe arde ɗo jii ene wawi wonde kamɓe fof taw ɓe gardani ɗo neɗɗo kam sene haala woto wi tan ɓeeɗo gaari ɗo ala ene wawi wonde hoole mabɓe mennoɓe arde ɗo kono wona kamɓe fof gardi ɗo
oɗo saha hande noon min tampi tan dal. mais est ce que onon on mbaɗi e moɓɓolel moɗon gummiɗon ñande wotere namdiɗon audience e mairie jiiɗon hoorejo nokku o mbiɗon minen de komin yeeyoɓe liɗɗi kadi lingu eɗen jogui compact mawɗo e gurdam rendo ngo kono min ngala ɗomin goni ɗomin goni ɗo ko galle jenono hay sinno hande so jomum sohli min ngala ɗomin daari min ngala ɗomin jeeyi goo wuuro ngo heɓata liɗɗi ɗiɗi économique amen ma ɗum waɗa res kadi ɓesguji amen hewɓe ko hen guuri beele on jettima mairie ndi tigui rigui kolluɗon goƴaji moon tawa tan on joñaki banggue e wiide min ngala nokku ɗomin goni. eyyi Oumar Doro ko kalɗa ko no woodi ɗo hooram min somi darni oto gallame ɓe kalat ko kalten ɗo ko mairie o ne andi ɗum par ce que mairie o darinomo ɗo ene hokki espace to ena koye guesa Janamba waɗi toon tableau oto dariɗo fof no yooɓa 1000 francs a faami nde probléme o ari ganduɗa hoorema joom terre o ari wi no haala ɓe tableau ɓe guitti ɓe jeehi ɓe kalno e monsieur le maire adjoint au maire ɓe mbi ɓe ganduɗa hoorema andu espace mo dokkinuɗa min o bon joom espace o ari bi wi ne heɓta joni noon tableau min gartiri joni ko kalɗa hen ha hande o haalani joni ganduɗo hunde kam waɗani on saha sa waɗi mobilisation ha yehiru muɗum firti tan ganduɗa hoorema jahanɗa ko maire par ce que ɓe gandi situation ha somi garage jo so mbaɗi kamɓe mairie on jogui gartam c'est à dire o en globalité kamɓe ɓe gollani par ce que so ɗum ɗo joni ko ganduɗa hoorema kala koɓe mbaɗi hen ene wona wawi wadde gartam mabɓe par ce que mbawi gollude oto dari ɗo hen foof kala commune gonɗo ɗo hen o kala commune gonɗo ɗo hen e diwan he oto dari fof no yooɓa 1000 francs sa so nder wuuro dariɗa mais kamɓe ɓe gollani ko koye mabɓe donc minen min mbawa wiide hamin mbaɗa mobilisation hamin jahata mabɓe tant que haaɓe gandi ganduɗo hunde so tawi aɗa wiya haalan ɗum gonɗa ko yebbude ɗemgal muɗum ɗum noon ganduɗa hoorema minen ko ni tan min goniri hande Allah hokki min sifa goɗɗo foof. bandiraɓe ko onon jiiri guite moon yeeyoɓe liɗɗi Hamady Hounare ɗo goni ɗo beele ko kamɓe tan mbayni walla ala soko namdal wiyete ko wona kamɓe tan mbayni kala ɗo liɗɗi ƴegnete e nder reedu Fouta sa yi paydata ɗum ko e jinde wasde mum toppitede ɗum ne de e waade noon ene wawi wonde firina mawɗo wonande ɓen ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe liɗɗi walla ni ko hutortoɓe liɗɗi ɗi woni soodoɓe sabu lingu sa ƴeewi 90% hande ko ɗum wuura e dow leydi ndi waddi ene jojji kala ɗo yeeyoɓe liɗɗi mbawi wonde e dow leydi ndi kañumen e koye munen nde ndendata mbaɗa organisé o ƴeewa nokku mo ganduɗa tawa ene fewne pewnugol moƴƴol beele kañumen e koye munen mbasa ɓamde hen rafiji sa ƴeewi ƴegnoɓe liɗɗi Hamady Hounare e mawnude wona kañum tan ɓe cerwata liɗɗi to banggue dande maayo tugude e guumal ha yettoyi nokku ene wiye Bappalel ha tacca maayo ngo ha yettoyo nokku ene wiye Ɓoggel e ko taari ɗum ɓen pop liɗɗi munen ene gummoro Hamady Hounare waddi soko tawi yeeyoɓe liɗɗi ɓe mbawa wadde organisé o walla ngala doole nokku mo dañi mo pewnani koye munen tawa kañumen jeeyi mairie fof ndiɓe mbawi wonde ene foti wawde darade lang ƴewana ɓe boowal fewnana ɓe hay sinno ene yobno kala ñalawma ko ɗum ɓuuri jomunen ene tellina liɗɗi e nokku mo ganduɗa ko nokku tun wuuro cofɗo kantoriɗɗo rafiji ene mbawi ummade comdo e liɗɗi ɗi duttoɗen kutorɗen ɗum wontani en rafiji hay goto anda ko jibinanta en kala gardiɗo mairie ɗo wawi wonde e dow leydi ndi yo wattu hakkille mum e ɓeɓe ganduɗa ko yeeyoɓe ha tengti e yeeyoɓe ko ñamete nde tawno ko cellal woni afongalu.